Weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. Takkusana yoni to Silla Jongto, Gurela Oumar Ly, Kay Haydi, Ɓogge, Bagodina, Sare Gobo, Sare Mamadi, ko on waktu yoni ha to Jongoy Hamanaɓe, Kame Dioba, ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal, Serigne Mbaye Sy Mansour, e kam woni Khalifa mo Tidiane yaltini konnguli mum ko fati e mbuñaari, tan to leydi Mauritanie, hoorejo leydi ndi woni Mohamed Wuld Abdel Aziz, waɗi jillu mum oɗo hen subaka hande e nder falde Gorgola, tan to leydi Mali, Batou Diagorɗe joɗima hanki to galle Koulouba, woni galle lamorgo ngo, e duftinama sumgoji jogornoɗi wadde toon 17 lewru fandu so gueno haaji, tan to leydi Gambi, gila Adama Barrow ƴetti laamu fade o saaha mo gonden, o natoyano galle hoorejo leydi ndi, walla o natoyano galle lamorgo ngo, ko oɗo ñalawma hande o fiɓi natoyde galle lamorgo ngo, tan to Guinée Conakry, seppoji dartinoɗi ɓamti oɗo ñalawma hande, e to legal bitegal Hamdallahi Kame Bambe to, e kabruji menan jolam jaɓiri ko Ghali Abouba, o saaha woni koye foftorde makko janggo so gueno haaji, ma en jaɓɓo musidɗo meɗen Sarif Dia ko fate jibinede annabi o mo jaami kise goni, woto goɗɗe joni joni jañoɗen. Kettode kaburuji mon e demgal Pulaar, Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe, amde 27, jolal hitande 2017. Kabruji mena ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal, ma en puɗɗor no mbiruɗen en gardidi kabruji ndi Serigne Mbaye Sy Mansour, toon to Tiwawon, gonɗo Khalifa mo Tijaniya yalti e deƴƴere muɗum, e tuma kay nde o suuti konnguɗi makko ɓattaki ngam wiide kay, e ɓen dawriyankoɓe yahoɓe ne jogui, taw kadi ko enveloppe aji ene ndewna koppareje less, ene dokka ɓen sernaɓe, ko ɓen tigui goni e wadde mbuñaari wonande ɓen sernaɓe. O haali noon wonde kay rowane hitande yawtunde ko fate banggue mawludu e jamma jibinede annabi o, wonande kay yogay dawriyankoɓe arnoɓe toon to Tiwawon, e so tawi ngari ene kewi rewnude e ko wiyete enveloppe aji less ngam wadde mbuñaari faade e sernaɓe. E ɗum noon wona hunde moƴƴere so tañi ittede, e ko hunde wande fayida beele kay leydi ndi ene wawa haɓade e kala ko fati e mbuñaari. Ha joni koye on fannu keddorɗen toon to Tiwawon, e soɗen teske oɗo dumuna kala hoɓɓe ne giwra e kala banggueji, e ngam yaade toon mawninoyde jamma annabi o mo jaame kiise goni hawrata koye 30 nduɗo hen lewru ndu gonɗen, e kalfinaɗo ko fate banggue lawol ya ngara taw ko fade Touba. O holliri noon wonde ñalawma alarba lawol ngol ma uddite, e beele kay ene nawnana wonande ɓen waɗoɓe ya ngara faade toon to Tiwawon. Ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale ɓeɗo henna, e taw kadi ko hujjikintoɓe wonande Khalifa Sall, kamɓe noon ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen jorto mabɓe natti wonde e laamu leydi Sénégal. Ɗaminare mabɓe natti wonde e ardiɓe leydi Sénégal, e kame sud sarɗiyeji leydi ndi, tuma kay nde ɓe jooɗi ɓe guitti wutte teddungal mo ɓesgu leydi ndi ɓorno ɗum oɗo henna biyeteɗo Khalifa Sall. Oɗo saaha mo gonɗen noon aɓe gandi laamu ngu kay yiɗi tigui ko merade e nawdemo e yeeso ñawore, taw kadi ne fawa e makko ko tekki, e taw ganduɗa so uddama o wawata yaltude oɗo saaha mo gonɗen. E kamɓe noon hojji kintoɓe ha tente kadi oɗo henna e biteɗo Siré Kélé Doroli, taw kadi o yaltini ɗum koye jayde witende RFM. O holliri oɗo saaha mo gonɗen woni tigui darde mabɓe ko yidde yaade caggal leydi ngam wullitoyade toon. Ha joni toon to leydi Sénégal keddorɗen ma en kaale Cheikh Tidiane Gadio, e jaggaɗo kene wona joni yontere fawde walla ni jonte ɗiɗi mankuɗe seeɗa, e taw kadi o jagga ko toon to États-Unis d'Amérique, o tuma noon koko fati e mbuñaari oɗo ñalawma hande noon sanga kay waktu 15 ɓijo ene wona waktu 20 jamma toon to leydi Sénégal, toon to États-Unis d'Amérique. Ko nden tigui o fotata darade e yeeso ñawowo toon to États-Unis d'Amérique. E kujji kintoɗo mo noon holliri oɗo saaha mo gonɗen nden ene jogui jorto kam e ɗaminare ma o ɗaccite e beele kay o wawa fatude galle makko kanko ɗo hen biyeteɗo Cheikh Tidiane Gadio. Ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Kolda e kalen e suudu safrirdu wonde toon e nokku e legal biyetegal e Kara Kafra walla mbiyen legal biyetegal Kara Fra. Kara Fra noon ene tawe nder Kolda e kamɓe noon ɓe koliri suudu safrirdu wonde toon ndu waɗi ko leeso woto e so tawi kay rewɓe ɗiɗo fotɓe jibinde gaari toon hen goto wawata wonde e ngoɗon leeso ko goto tigui wawata wonde ɗon. Ɓe kolliri kadi wonde nduɗon suudu ala kay kaɓirɗe celluɗe no fewi e tene kadi ala gueɗe kewɗe ɗo mofta wonande kay sukaɓe so tawi jonti waɗede ko wiyete vaccination ko beele mbawa waɗede vaccination e caggal noon nde ɓetoɓe cellal ɓalli jurni kay on fannu no fewi. Ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen lebbi ɗiɗi jawtuɗi kene fota wonde 191 suka e jibinaɗo ɗon e ɗon ɗum woni ko maayi toon to Kolda. Ko wona ɗum ko noon e nder ɗiɗo hen lebbi ɗiɗi jawtuɗi hen kene fota wonde 12 debbo taw kadi ko cowiɗo kañum tigi woni ko wasi fittandu mum e nder ɗiɗo hen lebbi ɗiɗi jawtuɗi. E toon noon ene manka toon tigi cuuɗi cafriɗi ko ɗum saabi noon e kala 100 sa limi ɗum hen sa hen 57 jibinta koye nder galleji mumen. Oɗo saaha mo gonɗen noon ene ñaaga kay laamu ngu nde wattata hen haqqillaji mum e taw kadi yaltini ɗum ko jayde leydi Sénégal witende RFM. E sen ngiwi toon to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie. Oɗo ñalawma hande noon hoorejo leydi Mauritanie biyeteɗo Mohamed Wuld Abdel Aziz waɗi jillu mum e nder falde Gorgola. Wadori jillu makko noon ko nokku biyeteɗo Ɓogge tuma kay nde wiɗi hurmitade ɗon e yogay gueɗe taw kadi ko gollanoɗe ɗon nde wi ɗon nde noon o fayi ko nokku biyeteɗo Bagodina. Oɗo saaha mo gonɗen noon omo tawe toon to Kayhayɗi e galal ngal makko toon to Bagodine. Ma en ketto hen musidɗo meɗen e Cheikh Dia gonɗo toon oɗo saaha mo gonɗen to Ɓogge. Eyi, Sar Abdoulaye Sarr, no mbiɗa ni, jillu hoorejo président Mohamed Abdoul Aziz e Ɓogge. No mbiɗa ni, e subaka hannde to Bowol Laaɗe Diwooje, hono maire wuro ngo, Dia Hammadi Hasmiw, ene wondi e Waali Brakna, Mohamed Ould Hamedou, e hakim diwan Ɓogge, njano jaɓoyaade mo. Nde ɓe ngummi toon, ɓe tindi central keso, CPB, woni casier pilote de Ɓogge, ina tawe e kolongal Oolo, extension 2200 hectare. Nde ɓe ngummi toon, o huccani toɓɓere ɗiɗiɓere e njillu makko, woni extension électricité Manantali, woni courant paaɗo Aleeg, Mokhtar Al Hajar, e gure gonɗe dow mumen. Nde ɓe ngummi toon, nde o gasni waɗde pose pierre, o huccani toɓɓere tataɓere e njillu makko, woni hôpital Pattamlemiijo keso mo waɗani wuro Ɓogge. Nganndanɗaa hoore maa ko hôpital mo capital régional uji potnoo heɓde. Allah ko moƴƴo, Ɓogge heɓi oɗon fartaŋ. E o fuɗɗi, o naare e cuuɗi ɗi suudu par suudu, o visite pour anndude vraiment matériel potnooɗo arde o nan heen. E ko faati ɗum ɗon, kanko e hohooɓe, faaruɓe e ko faati e safaara. E nde o gasi nde, o hocci konngol ko juutaani no feewi pour wiide banndiraaɓe, sehilaaɓe arnooɓe jaɓɓaade mo, o weltiima mumen gila ɗo fuɗɗi njillu haa ɗo njillu ɗum gasirɗo. E oɗo hôpital ko weltaare mawnde ɗo makko ɗo, o weltaare mawnde ɗo makko ɗo, sabu, heewɓe nden so ñawiino nawetnoo koye gure goɗɗuɗe Ɓogge. Jooni noon miskiina Allah mo alaano kaalis jooni waawa ko kaalis fof yahatnoo heen. Hannde noon fartaŋ nan ɗo heen, kala mo baawɗo ñawde no waawi arde e safraade e oɗo hôpital. Wonno ko musidɗo men Cheikh Dia toon to Ɓogge, e tuma kay nde ɓe dañi suudu safirdu, e taw ngannduɗaa oɗo sahaa mo ngonɗen kala finooɓe e Ɓogge, e taw ene mbaawa noon safroyaade banngeeji goɗɗi oɗo sahaa mo ngonɗen, e kamɓe kala aɓe mbaawi safraade ɗoon taw ɓe njahaani nokkuuji goɗɗi. Haa jooni koye on fannu keddorɗen nde o iwi ɗoon ɗo Ɓogge, o yaaɓani tigi ko toon to Bagodin, o leelaani, o yettiima toon to Kayhayɗi, o jaɓɓaama toon jaɓɓungal paayodingal. Ko wona ɗum ko noon, e ɓuri jaɓɓaade mo tigi ko rewɓe, taw kadi ɓe njalti e keewal rewɓe fulɓe, kamɓe worɓe fulɓe, yoga heen mbaɗi ko ñaantule ɓiɓɓe fulɓe, e taw kadi jolfuɓe mbaɗi ko ñaantule jolfuɓe, safalɓe mbaɗi ko ñaantule safalɓe, e sarakulleeɓe mbaɗi ko ñaantule sarakulleeɓe. Ko wayi heen wonde kala, ma en ngarto heen janngo so Geno haaji. Haa jooni, toon to leydi Mauritanie keddoɗen, ma en kaale jaaynde wiyeteende Al Akbar, e kamɓe noon ɓe kolliri jaagorgal kalfinangal ñaawoore biyeteeɗo Ibrahima Ibrahima Wuldu Dada, kanko noon o haali inde yimɓe jeeɗiɗo, taw kadi ko wiyeteɓe magistrat en, e caggal noon ɓoyata kay maɓe jooɗo e batu maɓɓe, batu jonde maɓɓe ko fati e mayirɗe ndeɗo hen hitande. Kanko noon o holliri e wonde kay ɗin magistrat ji jeetati koko jogori ittede walla ni e ñaawe. Ɓen noon kolliri hen metti mumen no fewi, tuma nde o haali inde mumen, e ɓen kolliri ma gaddanmo kayita ñawore. Ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen, ma en kaale jayde witende Atlas Info. Ɓe kolliri épicerie goto gonɗo toon to Riyad, toon noon ko sukaɓe ɗiɗo e yeyannoɓe e nder on épicerie, ko ɓen tigui jana e sanga 2 heures jamma. Ɓen noon arɓe jane mabɓe ɓe ne joguiti jaseje kame laɓeje, ɓe dañi yuwde ɓen sukaɓe ɗiɗo, yoga hen kay juɓama laaɓi e reedu, goɗɗo noon e yuwama laaɓi e sara keeci muɗuma. Ko ɗon tigui ɓe dañi ittuɗon sakuji nayyi, hen saku goto noon ene waɗi ko wiyete carte téléphonique, ɓe dañi nawde hen ngaaluji jonɗi no fewi. Ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen, ma en kaale oɗo hen debbo e biteɗo Aminatou Mittou El Mokhtar, taw kadi ko dariɗo gonɗo toon to leydi France, e dariɗo darde tinde langgam haɓade ko fati e potala. E kanko noon yidde makko kay ko yo leydi Mauritanie wone potal e wona e nunɗal moni kala yiito hen hoore mum ene musimo noon. Oɗo saaha mo gonɗen leydi Mauritanie wonani e potala, ene woni toon ko wiyete ɓuura ɓuuri. O holliri noon sa yeehi toon to lappol palol Dande Maayo e yogay guure nan toon koko kaɗa wirnude mayɓe mumen, so wona kay e so neɗɗo maayi ko ma jolne e laana taccine e nawe o to banggue e nder leydi Sénégal beele wawa suuɗade leppi leydi. E kanko noon o holliri hen mette makko no fewi e oɗo saaha mo gonɗen, o holliri o hulani haydara, ten ma o jokku darde makko e kame gulali makko beele gueɗe ɗe kala ene ndewa lawola. O holliri leydi Mauritanie kala so rendi e ko million ngaji nayo koɗe nder leydi Mauritanie, e kono leydi Mauritanie ene ɓuuri mawnude laabi nayyi e nder leydi France e hoore muɗuma. Kono noon leydi Mauritanie rokkanama yo wat paafal, yo wat kadi taɓal e wona e potal e nundal, so wona kay e ɓeɗe hen wiyeteɓe guri boɗeji en tan ko kañumen jiiɗi herrade laamu. E ɗum noon wona konnguɗam, ko konnguɗo ɗo hen debbo e biteɗo Aminatou Mittou El Mokhtar, to o yaltini ɗum koye jayde Kiridima. Sen ngewi toon to leydi Mauritanie, paɗen ko toon to leydi Mali, batu jagorɗe waɗi kikiɗe hanki o, alen hanki, kikiɗe hanki toon to galle Koulouba, woni galle lamorgo ngo, taw kadi ɗowi ngun batu tigi ko hoorejo leydi ndi biteɗo Ibrahima Boubacar Keita. Kamɓe noon mujibu jonde maɓɓe tigi ko yurnitade nden kay kisal leydi ndi, ɓe tawi sumgoji ko fate banggue mairie ji kame sarɗi yankoɓe e wawata wonde e 17 lewru fandu so gueno haaji. Ɗum saabi noon ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen ɓe jurnitima ene foti sostinede ɗo hen e lebbi nayyi paaɗi, ɗo e lebbi nayyi paaɗi noon wonata ko lewru avril, e taw kadi ko hitande 2018. Ha joni toon to leydi Mali keddoɗen, ma en kaale ngoɗo hen, ma en kaale diɗɗal, e taw kadi ko guure certuɗe kawriɗe toon to Bamako hanki, e mbaɗi seppoji men e boli Bamako ngam hollirde metti mumen no fewi, ngala ndenka e kisal koko goppa e ngoɗo wuuro noon wiyete ko walla mbiyen ndeɗo hen na falde ngoɗo wuuro, e wiyete ko Culiya, kamɓe noon ɓe kawriti ene wonde Buguni, e kame Nara, kame Kata, e kame Katia, ene wondi kadi e Kuccela, kamɓe noon kala ɓe kawriti e toon to Bamako ngam hollirde mette maɓɓe no fewi. Ɓe jinno noon ko yindirde e hoorejo jagorɗo o, beele kay ɓe kolla mette maɓɓe wonde nokkuji maɓɓe ɗi koko bedda, ɓe ngala ndenka kame kisala. Ha joni toon to leydi Mali keddoɗen, ma en jaaha toon to Nampala, hakkude Nampala e Diabal, e toon noon ko accident musɗo waɗi toon, taw kadi accident o waɗi ɗum tigi ko koniyankoɓe leydi Mali wiyeteɓe Fama, ko werla maɓɓe goto yaɓɓi toon ɓulli pettoje, waɗani mayɗo, waɗani gañiɗo, kono ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen e yogay nder leyɗele Mali koko ubba, taw kadi ubba toon ko minuji, e ɗum noon kala mone yaaha toon ne wawi rentade no fewi. Ha joni toon to leydi Mali keddoɗen, ma en kaale oɗo hen biteɗo Mohamed Youssouf Bathily, ɓurɗo andirede Ras Bathia, oɗo hen subaka hande o darima e yeeso ñawoɓe wonɓe toon to Bamako, e caggal noon tumede omo rendina yogay sukaɓe, omo waɗay haqqillaji mumen ko fewani, taw kadi ko lundade hoorejo leydi ndi walla kay wadde hoore maɓɓe, e kamɓe kala yoɓe daro ɓe kaɓo hoorejo leydi ndi. Oɗo hen ñalawma hande noon kujji kintoɗo mo yaltini konnguli mum e wiide kay Ras Bathia accitama, laamu ngu rewrani mo haydara, ɓen ñawoɓe kolliri o rewraka hay batte o saaha mo gonɗen noon e ɗereji makko gonno toon to suudu sarɗiyeji walla mbiyen toon to suudu ñawore ndi e guittama ha laaɓi ha wiccera. Kabruji men ɗemgal Pulaar paɗen ko toon to leydi Gambi, Adama Baro ƴettuɗo lefol laamu e daroɗe nde ɗo henna hitande guila nden ha o saaha mo gonɗen o yahani to galle lamorgo ngo. Kanko noon o hoɗi koye cité Fajar, taw ko hôtel goto ni ɗon kene wona 15 kilométre hakkude muɗum e Banjul, taw koye hôtel goto wonno e tuma noon nde galle lamorgo ngo wonno fewnitede e taw kadi ne tuma oɗo biteɗo Yahya Jammeh koko ubbuno toon gueɗe kewɗe. Oɗo saaha mo gonɗen noon ɓe kolori galle o fewi ngarɗi. Oɗo ñalawma hande tigui o adoto yaade toon, walla oɗo ñalawma hande o eggata gam natoyde to galle lamorgo leydi ndi. E sen ngewi toon to leydi Gambi, paɗen ko toon to Guinée Conakry. No mbiruɗen e gardidi kabaruji ɗi, seppoji ɗi ɓamtino caggal kayde syndicat ji kame jangguinoɓe dartinno seppoji sangane ɓeɗo henna ardiɓe ñawoje leydi ndi mbaɗi erango. Kamɓe noon oɗo ñalawma hande ɓe ɓamti seppoji legal Hamdallahi, kame legal bitengal Bambe to o ñalawma hande noon e sukaɓe hewɓe jippima e boli ha ganduɗa werlaji dogani e yoga e bitikaji yoga e jeereji guddi. Ha joni toon to leydi Guinée keddoɗen ma en kaale laabe e toon noon radio wonnongo toon ɓurnongo wawde heɗede e nder laabe hoore mum e taw kadi ko witengo BTA. Kamɓe noon ngo radio hande subaka uddama e saabi uddede ngo noon ko radio ngo koko nodduno e goto e syndicat ji gam yewtidde muɗuma. Ene haɗa e leydi he noon yewtidde yoga e syndicat ji walla ni yoga e dilloɓe ko fate banggue seppoji wotoɓe noddude ɓesguji leydi ndi kala fade e ceppugol e caggal kayde seppoji kaɗa e nder leydi ndi. E tuma noon gardiɗo ngo radio biteɗo Ceerno Ahmadou Ba o holliri mette makko no fewi noon holko saabi laamu ngu kay ari uddi tigui radio makko ngo caggal kay ko oɗon mo invinno ɗon wonno koɗo makko syndicat o. On noon ɓe kalno tigui koko haala ko fati e banggue jangde ala kay ko lundi e laamu hoorejo leydi Guinée Conakry. E sen ngiwi toon to Guinée Conakry paɗen ko toon to leydi Burkina Faso. Oɗo henna ñalawma hande noon Burkina Faso fitti beddaji mum e yowi ararayuji mum gam jaɓɓade hoorejo leydi France e biteɗo Emmanuel Macron. Emmanuel Macron noon oɗo ñalawma hande walla jamma hande ni omo tijja toon to lamorgo leydi Burkina Faso woni Ouagadougou. E nando makko noon ne heɓli gam yidde jaɓɓademo e woni Christian Marc Kabore. Oɗo ñalawma hande noon hollirama école uddi, école aji ɗi kala guddi, hay duɗal gotal udditani e nder leydi ndi hande janggo kala noon. Kanko Emmanuel Macron ñalawma janggo noon mawo yaha toon to duɗal jaaɓi ha tirde e gongal toon to Ouagadougou. Mawo joddo noon, mawo joddo e yogay ɓen janggoɓe, taw kadi kene fota wonde 800, taw ko janggowo, taw kadi ko sukaɓe. Mawo yewtide mabɓe ko fati e ɓamtare Afrique. Kanko noon oɗo hen biteɗo Emmanuel Macron o holliri e saabi tigui o suuɓi Burkina Faso ko ɓesguji Burkina naɓe jippinoma e boli kay ha gaddi ko wiyete potal e nder leydi mumen ha diddi lamɗo gonnoɗo oɗo saaha mo gonɗen noon omo soyni potal e nunɗal e nder Burkina Faso. Ko ɗum saabi noon konnguɗi makko ɗo yiɗi saktude toon to duɗal jaaɓi ha tirdigal Burkina Faso, ko toon tigui o yiɗi saktude ɗin konnguɗi. Kanko Emmanuel Macron maw yillo e leyɗele tati e nder Afrique, toon to Burkina Faso, kame Côte d'Ivoire e toon to Ghana, e taw kadi ko jillu cehilagal kame faggudu hakkude leydi France kame leyɗele Afrique. Ha joni toon to Burkina Faso keddoɗen hanki jamma noon, sanga pecce jamma jangu musgo waɗi toon to Dori, taw kadi woɗɗani Dori no fewi, ha ganduɗa yimɓe ɗiɗo liggotonoɓe laamu pittali men joɓama hen, e taw ko biyeteɗo Tamboura Boukary ene wondi kadi e yimɓe ɗiɗo woɓɓe gañiɓe, kamɓe noon tigui ɓe mbara koye nokku biyeteɗo Rimba. E Rimba noon woɗɗani Dori, ko toon tigui ɓe mbara. Caggal mum noon e motoje mabɓe, ɓen arnoɓe motoje mbariɓe ɓe, ko ɓen tigui kefti motoje mabɓe jaadi hen. Ko wona ɗum ko noon e nokku goɗɗo biyeteɗo Kati woɗɗani, walla mbiyen nokku goto biyeteɗo Kati e sara nokku biyeteɗo Yetenga. Ɗon noon woɗɗani kerol hakkude mabɓe e leydi Mali, e toonne kadi waɗi jangu ha ganduɗa jangguinowo goto lycée, ko kañum tigui fittandu mum e yoɓa hen. Sen ngewi toon to leydi Burkina Faso, paɗen ko toon to leydi Côte d'Ivoire, ñalawma hanki o, kikiɗe hanki no, roi Mohamed VI, e taw kadi ko gardiɗo leydi Maroc, e yettima toon to leydi Côte d'Ivoire. So en teski noon oɗo saaha mo gonɗen leydi Côte d'Ivoire, hattente Abidjan, lamorgo ngo ɓe jowi ararayuji mabɓe kala ngam jaɓɓade Union européenne kame Union africaine. E caggal noon maɓe jooɗo toon balɗe ɗiɗi, ñande 30 walla mbiyen ñande 29 kame 30 nduɗo hen lewru. Kanko oɗo hen roi Mohamed VI noon addimo toon tigui ko yidde haalde yogay gueɗe, taw kadi ko toon to Sahara mo occidental, hakkude Sahara kame Rabat, jokkodiral gongal ɗon ngal e holno ƴewirte beele angal wawa tentude no fewi. Kabaruji men ɗemgal Pulaar nawaten ko toon to leydi Togo, e landaji lundiɗi, taw kadi ko 14 landa, e kamɓe noon ɓe mbaɗi e rango oɗo saaha mo gonɗen ñalawma ɓaawo janngo, woni tan 29 nduɗo hen lewru, kamɓe kala yoɓe ndentu, ɓe mbaɗa seppoji maɓɓe e nder boli lome kala, ɓe kollira mette maɓɓe faade gardiɗo leydi ndi. Soɗon teski noon gardiɗo leydi ndi bamum waɗi duuɓi 38 e laamu, e kankone o ƴetti lefol laamu ko hitande 2005 ha oɗo saaha mo gonɗen ha. Kamɓe noon yidde maɓɓe ko yo accu laamu ha laaɓa, ko wona ɗum ko noon sarɗi gonnoɗo hitande 1992 artire e nder leydi ndi kala. Ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar toon to leyɗele Afrique keddorɗen, ma en jaa ha toon to Nigeria. Toon to Nigeria noon ko koniyankoɓe tato mbasi toon pittali mumen, taw kadi ɓe janati yane maɓɓe ko ɓeɗe hen witeɓe Boko Haram en. Kamɓe noon ɓe jane maɓɓe koye nokku biteɗo Magari, walla mbiyam ɓe jane maɓɓe koye nokku biteɗo Magu Meri. Magu Meri noon ne tawe e 15 walla mbiyen 50 kilométre hakkude mum e état mo Borno. Kamɓe ɓeɗe hen koniyankoɓe leydi Nigeria ɓe dartima, e kono noon Boko Haram koko bettiɓe ha ware maɓɓe yimɓe tato e gañe maɓɓe yimɓe jeegomo. Toon to Éthiopie paɗen pelɓodiral waɗi toon ñalawma hanki o hakkude leƴƴi ɗiɗi, leñol bitengol Oroma kam e Somali, ha ganduɗa kene fota wonde yimɓe 20 kamen mbasi hen pittali mumen, ɓe 20 wasɓe hen pittali mumen ko hakkude ɗiɗo hen leƴƴi ɗiɗi ɗi meeɗa weldude hay ñalawma goto jokkuɗi kareli mumen e jamma e ñalawma. Laamu ngu holliri noon jaggi yoga kay e ɓen addunoɓe ɗin kareji. Oɗo saaha mo gonɗen noon ɓe goni tigi ko yiilade yoga e addunoɓe ɗin fitinaji. Toon to leydi Égypte gonɗen, toon to leydi Égypte paɗen e janggu mbannongu toon ha 305 neɗɗo mbasi en pittali mumen. Almami ɓurɗo famɗude almameɓe e jarowo e duuɓi 26, taw kadi ko gonnoɗo e wajade e nder kaɗon juma biteɗo Imam Mohammed Abdallah Fattaha. Kanko noon o holliri wo gaynani wajade waju makko, e tene kadi so tawi wo selli ɗeɗo balɗe ko duttotoɗo toon e to juma o, ko duttoto toon to juma Al Huseynu, e taw kadi juma Al Huseynu innira ko goto e taniraɓe annabi mo jaame kiise ngoni, ko duttoto toon ngam jokkitoyde kay wasiya makko mo yinno wasiyade yimɓeɓe, taw kadi koye ngon wuuro tigi, e taw kadi juma o woɗɗani nokku biyeteɗo Al Arsi. Kamɓe noon ɓe kolliri mette maɓɓe no feewi, caggal kay oɗo juma ko yana ko, e taw kadi ko juma suufi en, ha oɗo saaha mo gonɗen noon, e laamu ngu ene manki darade hen, taw ko darde wonde fayida. Kabaruji men jolam jaɓeri ko Haali Abouba fonno arde o ñalawma hande on koye foftere makko, ñalawma janggo ma en jaɓɓomo, woni koɗo men hande noon ko Ceerno Sarif Dia, ma en jaɓɓomo o haalan en yoga e sarɗiyeji walla ni o haalan en e jibinede annabi o mo jaame kiise ngoni. Ceerno Sarif Dia, bisimilla maɗa. Jarama Seydi Sarr. Seydi Hadji Malick Sy o wi ko lamma ata helladhi yati nisaa ra'at janaha ɗayrin nafa ma haala min jusumi. O wi nden hunde ko aranno e rewɓe sowiɓe, yani ngatiwere, ari e nene Aminata yummum Nelaɗo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. O wi janaha ɗayrin, o yii bibje ndiwri. Allah neli ndiwri ummi aljannaji ari pour ittude kulol e nene Aminata. Nde wonno jibinirgol ina waɗi kulhuli gonɗi hen, neɗɗo ne wawi heddade hen, rewɓe ne wawi hebde ɗum hen, ɓiɗɗo ne wawi mayde hen. Allah neli diwe gummi aljannaji, ngara ha timmi becce nene Aminata. Kala hen ndiwri so weeyi, bibje ɗe so fottima, winda hen ko la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. O rewi ƴewde ndiwri ndi, haw hefti taw o tinani sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Ɓe mbi Alhaji Malick Sy hol goɗɗum ko kewi hen? O wi, "Wa sammatat han nisa'u zahirati sanan, tasmita hal mala'ul a'la zawul karami." Ay nden o isli kadi e nder hen. O wi ko rewɓe raneɓe, rewɓe laatuɓe daneeri, rewɓe jalbuɓe, wonduɓe e annore ko ɓe bukliti mo. Ene tolni han e wiide, mbiya yo islam, mbiya alhamdulillahi, walla mbiɗom yarhamkallah. O wi ko rewɓe yooɗɓe, towɓe, raneɓe, jalbuɓe, joom annore ko ɓe bukliti. Nene Aminata nde wisde nde saha, saha nde ɗum heftimo nde. Joni noon, mbate ko ɓen tan o wi ala, tasmita ha, tasmita hal mala'ul a'la. Ko noon ne kadi, batuji Allah towɗi, dente Allah towɗe, woni mala- En ñaguima yafuya ko caɗele technique ceerno men ceerno Sarif Dia e golle ma jooɗi peewi ko fati e jibinede annabi o mo jaame kiise ngoni. Eɗen ñaagui yafuya no feewi, no feewi ha wona seeɗa ko caɗele tigui technique o. Ma en garto hen so gueno haaji e jibinede annabi mo jaame kiise ngoni ko ceerno Sarif Dia wonno koɗo meɗen e ɗo yesso haalirde ko musidɗo moon, giɗo moon, sehil moon Sar Abdoulaye Sarr, kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiran en.